Ayo, connexion lenta. Abba mi ɗaɓɓita. On jaaraama, musidɓe tedduɓe. Miɗo hiwro on, miɗo lanndo so tawi hiɗon e jam. E min miɗo e jam, alhamdulillahi rabbil alamin. Ko musidɗo mon on, Jallo Mamadou Mouhtar, Jallo Mbappa Jaame, haray miɗo hiwro ɗo Ceerno Pita. On weltanaama, vraiment hiɗon wakkili. Kala nde mi fuɗɗi waɗde live, haray hiɗon takko ɗon. Yo Allah ɓeydu fiira e barke e mon, ɓeyda fiira e barke zurriyaaji ɗin. O moƴƴinana en ka men. E haray miɗo jippini ɗo fotooji yimɓe ɗiɗo. Foto Mamadi Doumbouya e foto mawɓe men Sinami Fayu, ko jeyaaɓe Leeluma ka région Labe. E haray hiɓe yewti en yewtereeji fii o Mande Jalon e fii welsindaare ko welsindiɗen e nder Fuuta Jalo. Haray ko yewtereeji waɗɗi faayida e ko laamu ngun haani waɗude. E ɓee ɗoo ko ɓe yewti kon ko Ceerno Boubacar Diallo ɓe maakete. Ɓee ɗoo, si mi inni ɓee ɗoo, ko sifa ɓee ɗoo min minata ko mawɓe me'en. Wonaa sifa salotooɓe wowlugol ko haanaa wowleede kon fewndo ka haanaa wowleede ɗon. Ɓen minataa ɓen ko mawɓe men. Kono ɓee ɗoo, min mi wi'ay ɓee ɗoo ko mawɓe me'en ni. E ko adii kon tawo, en aray taw fii ka Mamadi Doumbouya. E vidéo on no concerni fii Mamadi Doumbouya, ko yaa tawano wa 10 à 15 minutes, après fii mawɓe men ɓen ɗo kadi 10 à 15 minutes. Vidéo on ko ɗuuɗi o, ko ɗuuɗi o ɓurata 30 minutes si Allah jaɓi. E haray hedde ka Mamadi Doumbouya ɗo, haray gilande ma ɓooyi meɗen yeetaade on Mamadi Doumbouya hattina cellal. Normalement, si goɗɗo no wonde hay opposant, ɓe naɓay mo ka labtaane, ɓe visita mo, ɓe ndaara. Si tawi cellal makko ngal no manki, haray o haana wonde opposant e hoore selluɓe ɓen. Saɓande ma so woni opposant, ko ɓurata occupude ko fii santé makko on, ko fii cellal makko ngal. Plus forte raison noon fii laamotooɗo leydi. Si goɗɗo wonay lanɗo leydi, ko taw hara neɗɗo on no selli, himo waawi dogande jama on. Jooni noon, si tawi woni on tigi o sellaa, Monsieur Samba Ba, on jaaraama. Haray si tawi woni on tigi o sellaa, ko maapinta mo ko cellal makko ngal. Mamadi Doumbouya sellaa, ko maapini mo ko fii cellal makko ngal, wonaa fii gollugol Lagine, wonaa fii yitindingol jamaa Lagine o. En fof noon hiɗen anndi kadi Mamadi Doumbouya ko fenanɗo jamaa Lagine on fof, fenani aduna on fof, feni e hoore mum tigi e hoore mum. Saɓande ma mo ƴetti junngo mum ngon fawi e hoore kaamilu. O woondi, o wii o woondiri e kaamilu. O janfotaako. O ɗaynataa yimɓe ɓen. Justice o yahay normal. O waɗi sifa ko Mamadi Doumbouya waɗi kon. Kala ko arrivi mo, haray jamaa on ko haani ko weltanagol Allaahu on, sabu ko Allaahu on holli yimɓe ɓen kon kaamil on wonaa fijirteeɗo. Hiɗon anndi non enen ka me'en, hakke maa ko men woni on e wowlande kon ko goonga, men yeetinoke e gilande ma 2016, ma avant 2016, meɗen wowlande on, men inni on wondema hiɗen jogii mawɓe, wi'aaɓe ko ɓen ɗo woni mawɓe ka me'en, kono hara ɓe yiɗaa en mawninde yeru tuggande meselal. Ɓe yiɗaa en mawninde yeru tuggande meselal. Fii honɗum? Kamɓe faale maɓɓe on, on jaaraama onon wonɓe waɗde like on, moƴƴa non, miɗo weltani on e wonɓe townde kolli fof mon, albarka mon. Monsieur Ruqiya, Hajja Ruqiyatu, on salminaama toon doole doole. Mi salmini on. Rugiyatu Diallo, wona Ba dey minata on, ko Diallo minata on. Ok, haray kon ɗum mi faala wi'ude en, ko yo en jaɓu ko wona e yewtede kon si tawi hawrondiri e goonga. Menen ko mi woni e wolde kon, Allah no wonani men seede, men alaa on e ɗaynude. En fop men, alaa e me'en mo weltanooki le 5 septembre Mamadi Doumbouya ko itti Alpha Condé. Weltaniɗen Allah on, weltaniɗen e kanko Mamadi Doumbouya e groupe ko wonduno kon, fii ko ɓe pottini Alpha Condé kon, e yewtereeji ɗi ɓe yewtuno ɗin ka palais ɗon, ɓe ƴetti Alpha Condé, ɓe naɓi mo e ka Axwal. Fii hollugol seedintingol ko goonga Mamadi Doumbouya en ɓe waawi jogaade Alpha Condé. En fof men weltiɗen, weltaniɗen Allah on. Kono à la fin, Mamadi Doumbouya waɗaali ko o haldidaa kon, e ko o ƴetti ahadi kon. Ahadi ndi o ƴettani en ndin, o ronki waɗde ahadi ndin fii no laatora fii men en fow. Kon ɗum o waɗi ko janfagol jamaa Lagine on. Awa ɗum ɗon non, Allahu on kañum jaɓataa sifa ɗum. So o ƴetti junngo makko ngon, o wondirii kaamilu. O wi'i wondema kanko hannde kadi o faalaaka affaire racisiyaagal wowlee ka nder leydi men, affaire leƴƴi leƴƴiyaagal wowlee ka nder leydi men. Hannde Mamadi Doumbouya e clan mum on hiɓe tawa e wonɓe bambande leƴƴi leƴƴi. Fii honɗum? En fof e yi'i ko ɓe mande jalonɓe ɗo, ko ɓe ƴetti micro RTG on, ɓe wowli, ɓe inni wondema haray gouvernement on hino bambani ɓe, hiɓe faala yo gouvernement on wallito ɓe, fii ɓe waawa yawde kamɓe ɓe hetta leyɗe maɓɓe Fuuta, e Fuuta, Fulɓe Fuuta no jatti ɓe. Nane tun haalaaji ɗi anndanɗon hoore mon, ɗi alaa hay nokku ka ɗi fawi. Haalaaji hulɓiniiɗi, ɗi tataara haanaaka gollireede e nder leydi. Wayri hiɗen anndi fewndo ɗo aduna on fof ko woni dogande ko fii ka mu'un no ɓantora. Enen non ka men ko ɓe woni e dogude laamu ngun e hiɓe fabiriki woɓɓe, kamɓe e ɓen ɗon hiɓe fabiriki fii waɗugol division ka nder leydi men e heen e koto e konnaagu. Enen ɗo fop men, enen fop men, min miɗo lanndo en. Gila ndema e mawniraaɓe amen, jogiiɓe duuɓi 70 maa duuɓi 80. Mawniraaɓe amen e baabiraaɓe amen, goɗɗo ko hombo e mon maanditii goɗɗo Fuuta Jaloo no nangi goɗɗo, no haɓɓi mo, no piya mo, no wi'a mo forcé ko maa o gollana ɓe, parce que haray ko maccuɗo maɓɓe? Hombo e mon maanditii ɗum? Hay gooto. E me'en enen fop, wonaa mawniraaɓe men ɓen, wonaa mawɓe men fewndiiɓe fewndo ɗo ɓen, wonaa enen ɓe wuuruɓe fewndo ɗo. Jibinaaɓe ɓen après indépendant o, wonaa enen. Parce que enen ɗo fof, groupe amen fof ko jibinaa koko indépendant on heɓi. Astafirullah, ko min ni indépendant kon. Koko indépendant on signa 58, ko on tuma yeeso ton enen fof jibinaɗen. Kono enen ɗo fof en tawaali goɗɗo no haɓɓe ka men, no piye, no tortire, no inne ko maccuɗo. Hiɗen tanƴini kala jannguɗo Qur'an, kala jannguɗo Qur'an o yii nder ton no windi fii maccuɗoyaagal. Wonaa enen windi ɗum ɗon. Wonaa enen e yaltini ɗin konnguɗi. Sa arii ka Porto ɓen, Espagnol ɓen ɗo, hiɓe mari ko ɓe wiyata maccuɗo e haala maɓɓe. Wonaa Pular wowlaa ɗum. Français ɓen no mari ɗum e haala mum. Anglais ɓen no mari ɗum e haala mum, ɓe inna slave. Arabu ɓen no mari ɗum no wi'a abd. E ɓen gooto bee gooto ka haala mum no mari ɗum no noddirta. Ɓen ko Fulɓe Fuuta ɓe yehi janni ɓe, ɓe wowlu ɗum. Awa rentoɗen e ɗin konnguɗi ɗi tawata hara fewndo ɗo wonaa ɗum haanɗen gollirde ka leydi men. Fewndo ɗo ko haanɗen en fof men ko toragol Allaahu on. O laamu bonɗo fuɗɗiiɗo gilande ma 58 haa hewti fewndo ɗo ko yo Allah ittu ɗum enen kadi ka leydi men. Tawata hara leydi men ndin ko wona e golle ɗe ton kon hara en fof men en heɓay nafa mum. Monsieur Bari Ceerno, miɗo hiwro on ɗon. E Monsieur Yaasin Balde. Awa non onon ɓe yette baaɓe ɗon ɗuɗde Gine de jooni. Kono ɓee ɗo ko Monsieur Bari Ceerno. Onon yette Balde ɓen e baaɓe ɓen hiɗon ɗuɗde dey Gine ton. Mi yaalɗo yette Jallo yo taw sina amin Jallo Mbappa Jaami. Awa, haray yette ba ɓen, mi anndi ko onon woni dewol angol, haray tigi tigi on ɗon ari jaɓɓagol ɓiɗɗo mon on. On jaaraama. E ko honɗum mi innata? Mamadi Dumbuya ɗo e yi'i e aljuma feƴƴunde nde'e. Hiɗon anndi Karamo ko on woni wo ko halfinaaɗo on fii affaire diina kan. On ɗon o windi leeter, o inni wondema ka juulirɗe wo ɓe waɗu hutubaaji maɓɓe ɗin toranagol Mamadi Allah fii yo ndikku nde nawnaare nde yiwɗen en fof mum himo wondi ɗo. Ka gite men yiwɗen. Wonaa min holli on. Ko Allah holli on on fow. Parce que so yahaano Sarlon, o jiimi sifa kon ko o jiimi ɗon e ndin seppudu ndu e seppi ɗon, menen hari ɗo waɗi men ko men fenooɓe. Kono Allah holli on, wonaa men fenooɓe hedde awa on baŋŋe ɗon. Ko goonga men woni e wolde Mamadi Dumbuya sella. O ndikkay ma o ndikkata ɗum ko Allah woodani. Jooni non, ɓe wi'ati on leeter wondema ko ɓe torano Mamadi Dumbuya wo ko yo Allah ndikkin mo. Menen kadi, enen kadi ɓurɓe ɗuuɗude ɓen toriɗen Allah wata Allah ndikkin mo e hedde nden nawnaare ɗon, hara ko ndikkugol ara jooɗo ka jullere laamu. Hande kadi wata Allah ndikkin mo e fii ɗum ɗon, abada. Kanko e gouvernement makko fof, yo Allah naɓu ɓe ka fasaara dakkanto. Donc, haray miɗo hiwro Monsieur Mamadou Ba, kañum ma e ɓe hajjaaɓe jippitiiɓe ɗo, mi haynaaki innde maɓɓe nden tigi tigi. Haray Ceerno Yaasin, Monsieur Yaasin kadi hiwraama. Monsieur Saydou Diallo, eyo, awa jooni fuɗɗike fullaade seeɗa. Kono woɓɓe kadi arti ley ɗon, Monsieur Mamadou Ba kadi fayin. Haray miɗo jikka en, miɗo toro en sabi Allah. Mamadi Dumbuya o ɗo, en fof men yeeɓen juuɗe men ɗen, toroɗen Allah, hoyo Allah anndin mo o woondiri kaamilu, o faalaama jippinde valeur diina l'islam, yo Allah anndin mo kaamilu o wonaa ko fijirtee. Wi'en amin. Yo Allah anndin Mamadi Dumbuya kaamilu o wonaa ko fijirtee. Fii enen kadi yen ɓeydo doole, enen julɓe ɓen yen ɓeydo doole. Fellite wondema kaamilu fijirtaake. Si Mamadi Dumbuya huɗorii kaamilu o daɗi, o danndi, haray moƴƴaali e men, enen julɓe ɓen. Ko ɓuri moƴƴude e men, kanko huɗoriiɗo kaamilu on, o watti ɗum fenaande, ko yo Allah anndin mo kaamilu o wonaa ka fenirtee. Ko ɗum haanuɗen toraade Allah, yo Allah danndu en Mamadi Dumbuya huɗorde kaamilu on, o janfotaako en, yilto o janfo en, o wonta kadi e hoore men, tata himo ɓuttini, himo selli ken. Yo Allah anndin mo, yo Allah anndin mo o huɗorii ko huɗortaake. Amin ya Rabbi. Kala non julɗo heɗiiɗo oo ɗoo vidéo ka min ɗo, yo Allah anndin Mamadi Dumbuya o huɗorii kaamilu ko huɗortaake, o janfike, o haanaa janfaade, Allah on no lettude mo fewndo en fof de yiwde. Kala yiwɗo ɗum ɗon ko mi inni kon yo Allah on anndin mo ɗum, mo wi'aali amin o aray kañum inni hoore mum awa. Kala do julɗo wi'ay amin. Ko ɗum ɗon, kala julɗo, duhiiɗo e suudiiɗo, paykun e mawɗo, kala julɗo wi'ay amin. Yo Allah anndin Mamadi Dumbuya, ɗum ɗo o waɗi ɗo ko haanaano waɗde. Mi torike non Allah, onon ɓe anndaali ɓe menen ko men anndi kon, onon ɓe faamaali menen ko men faami kon, yo Allah on faamin on ko adii laawaade. Monsieur Njuuri Jumbe, haray on hiwraama ton. A, meɗen faalaa mettugol njuuri. Haray on hiwraama ton on fow mon. Wiimi, yo Allah faamin on, onon ɓe faamaali ɓen, Mamadi Dumbuya waɗi ella. Yo Allah faamin on ko menen men faami kon ko adii laawaade. Amin. Haray hedde ka Mamadi Dumbuya, en toroto tun Allah on, yo Allah waɗu hara hannde kadi o jooɗotaako e jullere laamu e nder Lagine Konakiri. Aroowo wo yo ar, wonɗo wo wonɗo yo ar, jooɗo ka jullere ka o jooɗo, wonɗo wo wonɗo fewndo eɗen faalaa yo on ɗon ar fii transition keso. Si laaɓanii en poy, jooni kanko Mamadi Dumbuya on o gayni, hoosen non kala ko wonnoo e ɓaawo makko on fof fitten haa laaɓa. Haray ko ɗum ɗon woni ko torotoɗen Allah fewndo o wattu ɗo. Yo Allah jaabinan en ɗum kadi, amin ya Rabbi. Monsieur Saydou Diallo e monsieur Mamadou Ba kadi. E onon ɓe yette baaɓe dey, machallah. Awa. Haray jooni en aray fii ka Ceerno Boubacar ɗo. Ceerno Boubacar Ba. Ceerno Boubacar Ba, men inni on albarka mon, albarka mon, albarka mon. Men weltanike on. Men nani ko yewtuɗon kon fii Al-Sisi. E monsieur Algasim Balde, mi hiwrike on ton. E Alhajji Boubacar Ba, ma Oustaz Boubacar Ba, min weltanike on, min Diallo Mamadou Moutar Diallo Feƴa, mi weltanike on, mi weltori on muraadu heseeru, sabande ma, on fittani lan gonɗi ɗi mi wonno e wullude. Anndingol jama on, enen Fuuta, ko ko wona ɗen e tooñireede ɗo e wonda e mum. Enen en maanditaaki ka men goɗɗo no maccineede. Monsieur Mamoudou Diallo, mi hiwrike on ton. Enen en tawaali ɗum ka men. Awa hiɗen okkindirde kadi sonnaaɓe men no jombeede ka ɓe wonɓe wiide kañum no waɗa manden jalon maa ko ɗum ɗo maa ko nii. Enen kadi en okkude ɓe, ɓe okkude en. Kono yewtirɗon ni, mi wata yewtude ɓuri ko yewtuɗon kon. Vidéo mon on, si Allah jaɓi, mi naɓiday mo e audio ji ɗi mi watta ɗin janngo. Si tawi woni e Facebook on jaɓi permettude lan, mi waawa naɓidude e vidéo mon on. Haray ka vidéo mon mi captiri o photo mon ɗo. Mi toro on du'a, onon son du'anike men tun jaaboto, parce que ko yimɓe, ko mawɓe gonganteeɓe. Kala ka waawɗo wonirde e nder aduna on, yo Allah on anndin ɓen ɓe wonduɗon ɗon, ko anndinimmi ko wondema ko mawɓe haanaaɓe ɓadeede. Sabandema onon ɗo yewtereeji mon ɗin, ko ɗi yewtereeji ɗo woni yewtereeji mooɓayɗi Fuuta. Ko ɗi yewtereeji mon ɗo woni ɗi tawruɗen mawɓe men ɓen. Ko ɗi yewtereeji mon ɗo woni yewtereeji waawayɗi yiitindinde yimɓe men ɓen. Yo Allah ɓantu fii mon, yo Allah on ɓeydu konnguɗi mon waɗaaɗi barke ɗin, du'aa'uuji mon ɗi, yo Allah on jaabin ɗi, haray hiɗon weltanaa, hiɗon jarnaa. Tigi tigi on, ko sifa mon haani wonde Almaami Fuuta Jaloo. Ko sifa mon woni haani wonde kalifa Fuuta Jaloo. Ko sifa mon haani laamaade ka coordination Fuuta Jaloo. Ko sifa mon haani laamaade ka Tabital Pulaaku. Onon ɓe annduɓe ɗo wondema Fuuta Jaloo ma Lagine ka men, enen fof men hiɗen haani tamonirde hara en waɗaali korun an beɗun an e koto e konnaaki side hasadu, rasisiyaagal e heen. No yewtirɗon ni, sabanne ma ko ganndal yewtirɗon. Jooni no wayri min mi muutaaki wano ngal ganndal ngal muutiɗon ɗon. Miɗo toro Allah hoyo Allah waɗu hara on accaali yewtugol men sifa ɗum ɗo. Hannde ko min woni naɓude ɗo photo mon on ka réseaux sociaux. Sifa no yewtirɗon non. Ko sabu yewtere mon nden addi si miɗo yowde on ka réseaux sociaux. Yowira on fii Allah e fii Nulaaɗo. Wonaa sifa ɗiya, wonaa sifa ɗeya waakalaaje ko yowetee kon. Hara ko yowgol ɗe haa gaynata no bantorooɗe. Si feere heɓike. Onon non ko men mowlay on, men wuja on nebban haa moƴƴa. Men weltano on, men jarna on. Sabande ma o yewti ko haani kon, ko haanaa yewteede kon. Yo ɓee wonɓe wi'ude hiɓe maccineede Fuuta, yo ɓe accu. Parce que ɗum wonaa goonga. Ɓee wonɓe wi'ude kañum yo laamu wallu ɗum fii ɓe hetta leyɗe mum e nder Fuuta, yo ɓe tertu ɗum, yo laamu ngun haɗu ɓe ɗum. Al-Sisi e waytayɓe no wayi, sifa Boubacar, Ablaye Tanu Camara en. Wonɓe immaade inna kañum ko maa tun ɓe waɗa jihaadi, ko maa tun ɓe waɗa génocide yaagal e nder Fuuta, maa tun ɓe forma rébellion e Fuuta Jaloo. Yo ɓe anndu si ɓe memi Fuuta, ɓe memi Lagine. Ko yewtuɗon kon ko ɗum ɗo woni haqiiqa, yo ɓe accu. Si ɓe jaɓi, yo ɓe accu, yo laamu ngu yeeto ɓe, ɓe rento e ɗum. Men torike on, ɓeydanee men ɗii ɗoo yewtereeji labaaɗi. Haray ko tan on woni ko jogii lan. Ko ɗum hatta mi ɗuɗɗina, mi ɓeyda ɗoo yewtereeji ɗin buy. Sabande ma no anndirɗon non ko amora asora haa heɓa ka sora. Haray ko ɗum watta si mi ronka juutinde ɗoo yewtereeji ɗin. Mamadi Doumbouya men humpitike e nanalla wondema o iwi Guinée, imo yawde Grèce, ma imo yehi Grèce. Si Allahu laamiɗo jaɓi tawi woni ko no woniri, o yi'ay men Grèce. O yi'ay men Grèce. Men yahay haa men hewta Grèce. Mamadi Doumbouya ka o naada o e labutaneeji ɗin ton. Men innaali men yahay men yaltina mo nder ton. Kono men yahay men anndina wonɓe ɗon ɓen ko criminel ɓe woni e ñawndude. Himo kidnapi Fonike Menge e Billo Ba. Himo kidnapi Nene Usu e Mabori. Himo kidnapi Aliou Ba e Habib Marwan. Himo kidnapi ɓiɓɓe Eli Kamano e ɓiɗɗo Ansu Damaro e goreejo mum. E taaniraaɓe e baaɗiraaɓe Eli Kamano e denɗiraaɓe makko. Si Laamiɗo jaɓi, ɗuuɗuɓe kadi. Si Allahu Laamiɗo jaɓi, men yahay haa men hewta, men anndina jamaa on, tigi tigi on, men anndina jamaa on, menen ka Mamadi Doumbouya naati e nder Europe on ɗo wo, 27 pays on ɗo, 27 leyɗe wonɗe ɗo ɗen ka Union Europe. Kala ka Mamadi Doumbouya tippi teppere mum, e kala ka men waawata kadi nde heɓude visa men naata. Kala ka ɗum ɗo waɗi, si Allahu Laamiɗo jaɓi, men yahay haa men yaltina Mamadi Doumbouya. Si o yalti, men yiidi e makko, men lanca boofo e hoore makko nden haa o fof makko o muta boofo e farin. Ɗum ko teddungal jamaa on. Ko haɗata ɗum ɗo waɗa wo ko so tawi men anndaali ko honto e nder labutaneeji ɗin woni. On labutane ɗon, si Allahu Laamiɗo jaɓi fewndo ka o waalori wo, ɗon on fof mum wonta e boofo e farin. Si men hetti mo ka nder ton, ko ɗum ɗon ɓurani men. O yalta men yiida yitere e yitere. Yi'on taariika sifo ko men waddata e makko kon. Men waawataa o henndo yimɓe men ɓen, o letta ɓe ton, ta menen hay yahugol ton meɗen toŋana. Yilto kadi o ara o tawa men ka men woni gaa, o haɓɓito ko ɗo, o ñawloto e hoore mo warde ɓiɓɓe woɓɓe ton. Samba Juma en fof no wara e ɗe balɗe ɗo. Kanko yo ƴettu ɓeynguure makko nden o adda gaa o danda ɓe bone. O wara ɓiɓɓe yimɓe ɓen, o kidnapa ɓiɓɓe yimɓe ɓen, o soka ɓe, o wara ɓe. Yilto ara gaa o haɓɓito danda e hoore makko kanko ɓe, men permitata ɗum. Ɗum haray ko teddungal jamaa Lagine on fof no diidori non. Hannde ko ñande 3 lewru jeetataɓuru kitaale 2026. Ko Jallo Mamadou Mouhtar, Jallo Mbappa Jaami. Mi salmini on, mi jarni on, weltanike on, weltori on muraadu e seer. Yo Allah ɓantu fii men haa abadal abadi. O waɗa fiira e barke e men, o waɗa fiira e barke yiɓɓe men. Yo Allah ittan en no ittirani en ɗiɗo dundarankeeji wo e hoore men. Amin ya Rabbi. On jaaraama. Albarka mon. Miɗo yaafini e mon onon arɓe ɗo no waɗde live muraadu moolanaandu. E haray, miɗo salmina on, on fof mon. Monsieur Jabo Siraajo. On jaaraama ton. Ka ko Njobbo Siraajo. Ok. Fof mum. Ka ko Jallo, Jallo, ka, non, non, wonaa Jallo ni. Ok. Awa, haray fof mum on jaaraama. Jallo, awa Jallo, haray ko on Jallo ɗon, haray ko mo ka Angele ma ɗum kama, ko mo rato ma to, haray mi faamaali oɗo. Fof e mum on weltanaama, on jarnaama. Yo Allah ɓantu fii men haa abadal abadi. On jaaraama. On jaaraama, albarka mon. Jam e kise wona e miɗo yaafini e mon moƴƴa moƴƴa. Mi faalano e yewtu ɓuri ni, kono tan o woni jonnata lan. Haray mi artoya e mon si Allah jaɓi janngo, en ɓeyday. Ceerno Boubacar, min jonni on courage. Ko onon woni mawɓe amen ɓe men faalaaɓe yo ɗuuɗu, waawen sansude posteji ɗin. Ɓe jaɓa sansude posteji ɗin e almaami ɓen ka juulirɗe, ɓe faalanaaka en moƴƴere ka men, ɓe iwa ɗon ma ɗum ɗaɓɓen juulirɗe goɗɗe goo, onon wona non en sifa mon, wonana en almaami ɓe ɗen juulirɗe ɗon, men jokka on onon. Menen men jokkata bandi. Jokkuɓe clan kadi. Men naatata e ɗum si Allah jaɓi. On jaaraama, albarka mon.